Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dental Diine TV ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamin lewru maayi Dental Diine TV wono wonɓe toon ɓe oɗon janga toon ɓe oɗon gandi ko to jangirton oɗon gandi kam YouTube yoɓani min oɗon gandi kadi Facebook yoɓani min oɗon gandi kadi WhatsApp yoɓani min ko minen goni janginoɓe on to WhatsApp to minen janginto on to YouTube to minen janginto on to Facebook to ɗum noon wadde onon wonɓe toon ɓe oɗon jiya ara e moɗon goto kala ene andi ko jangowo ene suudi ene janga YouTube o tan ujunnaje 9 neɗɗo nani hen e capanɗe 9 nan toon on jiiɗan ɗon windi wona mi windi ɗum vidéo ji ɗi on keɓi temeɗɗiɗi vidéo nda sa ujunere vidéo nan toon mofti ujunere vidéo ko jangina ede mofta toon o yi on fidi ko ujunere e vidéo o ga 8 fidi ko ujunnaje 9 sabu hen kala hen on ko ujunere wadde ujunere ha won laabe 9 fidi ko ujunnaje 9 ko rewi hen capanɗe 5 on jiiɗum de deke en goɗɗoyi en timmi kono wangu wallude waago jingude so tawi addaka jiyan yimɓe ɓe namdo ɓe hen ne ngara mbiya min de watti wawde windude watti wawde jangude ara wiya a jarama tan jokkiri ni golle jokke golle ɗum noon jokkata golle tawde oɗon balle numéro o nani ɗon 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li mbaɗa Orange Money walla Wave walla Western Union walla Monagara walla Ria anne jeeɗa e jingoɓe walloɓe anne jeeɗa e jingoɓe walloɓe tawde oɗon balle oɗon jingane oɗon gitte e majjere wadde so tawi on dañi seeɗa moɗon min dendi e mon gandal ndende e mon ballal ndende amen ballal ko balle mon min cohli menen ko gandal min tottoto on son pini keɓon ko jangete jangon bawon itto on e majjere wadde hay so min kalanani on ɗum ena yooɗa sahu min jiya ko ummito moɗon faade amen kede jingane min hamin mbawa jingande on ko golle kaɓorɗe kaptorɗe ɗum non koye weeyo gon weeyo noon ene gondani ɓe nana funnangue ɓe nana hirnangue ɓe nana rew ɓe nana worgo ɓe ko sukaɓe ɓe ko mawɓe ɓe ko rewɓe goto fof ene hucciti hen ene daara ene janga hen ene wawa hen e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo ko codol waɗa e nder jangde he oɗon gandi ɗum oɗon paami ɗum no janginirte ni oɗon gandi ɗum oɗon jiya ɗum ɗum noon wadde jingen ballen lewru maayi hande ko goo hankadi kalno lewru maayi so yama tan goo lewru ɗon e mayru mayde kala goto e mon gollonteɗe hen ene yiya golle ɗe ene ñaaga wadde hen ballal muɗum wonɓe YouTube ɓe wonɓe Facebook ɓe wonɓe WhatsApp uji goɗɗi on fof en mbiyama noon on kabarama ɗum mbaɗire noon nanire noon jaɓire noon mbaɗire noon mbawen dañde keden golloro golle ɗe ko golle tigui woni ɗo ɗe golle sen ballani tan en jahata koma denden jingen ɗe ballenɗe goto fof ɗo woni ɗo Allah ne yiyamo ɗon wadde so waɗi tan hayso haala inde makko Allah yimo ɗon o lombi hen ballal makko o walli julɓe o walli hoore makko goto fof ne waɗen ko wawi an gonɗo YouTube waɗen ko mbawɗa an gonɗo Facebook waɗen ko mbawɗa an jangowo hen ɗo mbawɗa wonde fof anne waɗi hen ballal ma ko mbawɗa jinguira ɗum ballira ɗum taw ko Allah kadi paaniɗa hen
aɗa walla hoorema aɗa walla julɓe yo lokku en nande e famde ko Allah haalira nanira Allah jaɓira Allah mbaɗira hen Allah keɓa hen Allah ko musidɗo moɗon giɗo moɗon sabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi bi alamina on jarama wassalam lewru maayi hande ko goo paamiron noon gandiron noon mbaɗiron noon nanɗon